musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv e dendagal layletiri pelle men dendagal rendoji men to dande men nante on calminama sikki ala aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e leñol ngol so yeehi ha buudal yurmede feeri feeñi e windere feeñje ɓataki bindaɗo ɓataki buudal yurmede ko fate cellal innama aadi nde won noon pular ni heewide cellal ko kañum woni afu ngalu cellal ko kañum woni afu ngalu neɗɗo kala ko dañi hewde famdude cellal ɓuran ɗum nde won noon cellal ngal to ala haydara ala ko neɗɗo yiɗi cellal ngal so wodani haydara ala ko neɗɗo hattani goƴaɗo noon so sellani wiyete ko woƴa ko yo Allah dandu ɗum goƴaɗo yo Allah dandam noon sikki ala woƴaka yo Allah rokkam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heble sukaɓe afrique caggal juldenilaɗo sallallah caggal yettude Allah e juldenilaɗo sallah sallam ko donade jinnaɓe men e sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada e salminde e hofnade dendagal windere nde kala e donade windere nde kala ha tengti e dendagal ummal islam kadi ha tengti e tijaniyankoɓe no didorno jaltugol aduna khalifa men sharif men hono sharif mamadou abdoul moutalib eɗen mbiya yo Allah yurmo ya foma harnam aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala sikki ala ko ɓoyani ko e nder kabaruji men e kala saaha eɗen mbaɗanno hen communiqué ji lappol makko nde ummi leydi sénégal o tacci rosso mauritanie o rewi daril barka ko ɗon ndewɗen makko ha gandanɗa hoore maɗa dendagal guure e lappol palol dande maayo e guure Fouta haw yetti to wuro mellik seeɗa golgol haw fayi toon to Siril Babi o méride Siril Babi o arti ha ɗon to Nouadhibou ndeysan nde wonnoon ko aadi mo o adinirno e fulɓe ko aadi mo o adinirno e leñol ngol ko aadi kadi mo o adinirno e dendagal julɓe ha tengti tijaniyankoɓe aadi on o waɗi ɗum ha timmi o yettini ɗum ha timmi musidɓe tedduɓe nde wonnoon en mbawi wiide nguɗo jillu wonno ko jillu mbaynigo arno ko waynade o arno ko waynade sikki ala o yettima kala to Allah hoddirno yo yetto o yettima haw yetti Nouadhibou musidɓe tedduɓe rafi o fima ɗon seeɗa o fati to Dakar to umurno to ko toon o hoote jomi ko sikki ala o arno ko waynade o arno ko waynodirde julɓe e waynodirde tijaniyankoɓe hunde noon so timmi tan goram ko nden en donima dendagal ummal islam foof en donima dendagal julɓe en donima dendagal kilifaɓe meɗen foof e dendagal kilifaɓe guure diine e guure gandanɗa hoore maɗe o yettino e oɗo tourné jaatigueɓe makko e jaɓɓinoɓe mo foof en donima ɗumen eɗen ñaago Allah kadi yo barke makko heddo e leñol ngol heddo e men allahumma amin sikki ala en donima kadi mayɓe julɓe kala ɓe cellani ɓe yo Allah rokku ɗumen cellal mumen ha timma wonɓe laabi ɓene yo Allah rokku ɓen yettoyade dumbaɓe ɓen yo Allah ɗaccu wallude ɓen no ɓiltori e ɗiɗo dumbirɗi ko noon kadi ha joni eɗen denta enen kala eɗen duwono dendagal eɗen denta enen fof eɗen duwono eɗen ñaago kadi julɓe fof to goni yo ɓeydu duwawuji men duwanade ɓesguji meɗen tawateɓe toon to dowlaci dentuɗo Amérique saabu eɗen gandi wol yeeɓe kaaki mumen ha laaɓi ko jeyno ha laaɓi wol ƴettuɓe ñamale wolɓe jinnaɓe jeeyi galleji mumen wolɓe jinnaɓe jeeyi auto ji mumen mbaɗani ɓesguji men biyeji naatoy toon dow ladde Amérique woni hen ni cuwata wattude liggade woni hen an liggo cuwa hebde kayitaji e nguɗo laamu kesu laamu Donald Trump garɗo tawi kadi o suuɓi koye ɓurɗo anje hoɓɓe ɓurɗo anje ko fate ɗanne suɗeru ko ono ɗamini kadi halfinde ministére yagal kafinagal ko fate immigration woni ɗanniyankoɓe
on noon koko haali kanko Donald Trump e kanko oɗo ɗaɓiniɗo wonde kalfinaɗo on poste kala koɓe dikkiɓe kala nde ɓe ƴetti golle koɓe artiroɓe yimɓe taw par gurnande ɓe gartirta ɗumen. eɗen ñaago Allah noon yo Allah rokkuɓe koɓe kiilni goɗɗum ko wona artirde ɓesguji men ko wona artirde aniyankoɓe meɗen. ñaaguimi ɗum Allah yo Allah heet hakkude tagore e tagore, yo Allah rokkuɓe koɓe kiilni ko wona ɗum musidɓe tedduɓe. sikki ala hande en jiiɗa yaññade no feewi nde wonno ne nanga kadi eɗen ɗaminnoma musidɗo men sehil men Sar Abdoullahi Sarr are buuɗal yurmede ko ɗum waɗi ala ko kebliɗen haydara ko anje noon ñalawma o sooya ko anje degdal ngal yeewa ko anje dentimen yeewa mbiɗen wawi fodde foof madde jubbande ko fate cellal aadi. sikki ala musidɓe tedduɓe mbiɗen ko cellal woni afu ngaalu kono woni afu kadi cellal walla afu cellal ko laaɓal. ha joni eɗen mbasiyo bandiraɓe yo tinno no feewi no feewi no feewi tinno e laaɓal, tinno no feewi tinno e laaɓal. laaɓal woni fof, kala to laaɓal ala cellal wonta. ƴeewe hayso gañande so neɗɗo gañima sa yi to docteur ƴettata ko alcool, ƴetta bitadine o nirka gañande nde o lartende o jiggande ha musidɓe tedduɓe microbe aji ɗi gasa ha laaɓa ko adi komo waɗa hen safara. ɗum noon toppirɗen laaɓal, laaɓal ɓalli men, laaɓal comci men, laaɓal koɗanɗe men, laaɓal gollorɗe men, wona bureau ji yo wona boutique aji yo. neɗɗo yo tinno kala to woni yo toppito laaɓal. enen noon ma mbiya en jiiɗa laaɓal no feewi, saabu kala e galle toppitiɗo laaɓal tigi tigi ene fawe gueɗe ɗiɗi, ma wiye ne heewi faaro, ma wiye ko kiitaɗo. saabu hay soko debbo tan wone galle, soɗen teski e galle tan ma on jii debbo tan toppitiɗo ko fate fittude, to jiiɗama fof mo fitta, jiiɗa fof kala to yi salte wiɗo ko foberde nde o fiide fof o fittat, saha fof nde wi salte o fittat. yimɓe kewi wiide ko aɓani, an a aɓani, o ko kiitaɗo woni koye fittude yimɓe. so tawi neɗɗo woni gandanɗa mbaɗa ciwlisɗo salima jooɗaɗo walla nokkuji ɗi laaɓani, salima ɓorno yaltirde comci tunwudi, mbiyen jomum ne heewi faaro, ngel ne heewi faaro, ngel ne nefa yimɓe, ngel ne waɗi ni, ko en jiiɗa laaɓal. gande koye laaɓal ko hen cellal heɓete. toppirɗen laaɓal no feewi. la feewi noon mbimi laaɓal ɓalli men, laaɓal ɓalli noon to haalama ha joni kadi eɗen garta e bandiraɓe wasiya neɗɗo yo tinnowol nokkuji e ɓandu muɗum yo toppir laaɓal mum tigui tigui. ɓandu fof ne foti labde, kono kadi wol nokkuji Ndiaye Seydou Amadou wi mooso bettat wadde jontaɗo yo soccu. toppirɗen laaɓal konuɗo meɗen. ala fof ko ɓuuri yodde neɗɗo moosa jiiya ñiiƴe mum ne dañi tal. ala fof ko ɓuuri yodde neɗɗo moosa mbimi jiiya hono ko mum narani ñiiƴe mum dañi tal. ala fof ko ɓuuri yodde neɗɗo takko saramane haala henno mettude ala e hunoko muɗum. toppirɗen laaɓal konuɗe meɗen, tinnuɗen e brossage lawƴude konuɗe men soccade. brosse jogui ko to haaɗi. pat dentifrice woni ko watte e brosse ko ene waɗi moƴƴi ene waɗi ɗi moƴƴani. eɗen ñaagui bandiraɓe hande ko brossage hande ko pat dentifrice kewi, kono tinnuɗen kala cidɗo sodde pat dentifrice muɗum yo soodo e pharmacie. bitikaji dañe hen moƴƴi, kono wona bitikaji pop. ko ɓuuri hewde hen hande ko pirate ko Chine ummoto walla banggueji goɗɗi Nigéria e Niger ko contrefaçon. no médicament ji ɗi goniri contrefaçon ni musidɓe teɗu gande hande patuji ɗi ko noon goniri contrefaçon. ko ɓuuri hewde hen sa waɗi hono ma cikkata ko sabunde haydara nafata. ɗum noon tinɗen so neɗɗo felliti sodde brosse muɗum yo tinno e pat mum yo yahata pharmacie cooda pat ma moƴƴo, ne waɗi signal, ne waɗi sensitive, ne waɗi qualité ji ha heewi colgate pop kala qualité mo jiɗɗa ma heeb. pharmacie hayso waɗi pirate walla hayso waɗi moƴƴani kam eɗen gandi pharmacie ngaji kewɗi e waɗi contrôle jiiɗa e commerce boutique aji ɗi. cooda pat ma moƴƴo, toppitoɗa brossage ma, cooda kadi brosse ma moƴƴo. kadi brosse ko moƴƴi ko pop brosse wawa ɓurdu lebbi tati. kala ne kutoɗa brosse ha gandanɗa hoore maɗa ñiiƴe ɗe puɗɗi wayno bale ni, haysa brossima sa renaki gaña ɗakkude maɗa walla bona ñiiƴe maɗa walla wasa laɓɓinde. brosse ene jogui tan no foti wade so tawi lebbi tati ɗi timmi kadi brosse tiiɗani. ɓurɗo tiide hen ko ujunere huuya, ene waɗi hen 50, ne waɗi hen temedere, waɗi hen temennayyi, ne waɗi pop. musidɓe tedduɓe tinnoɗe lebbi tati pop so neɗɗo ronkani yo change brosse muɗum, cooda brosse ma moƴƴo. kadi saɗa brosse o
ƴetta temps maɗa borsoɗa hunuko ma ha laaɓa wona tan kocok ko jaaha lawol maɗa boros ko famɗi fof fodde minta 5 minta 6 borosoɗa saɗa dañi kadi huccitde e darogal ɓuuri saabu sa huccite e darogal maɗa aɗa ndaala ñiiƴi maɗa aɗa andi so boros ma yahata yo artata ma yi ñiiƴi lawƴuɗi ma yi tunwuɗi ma yi ko laaɓi ma yi hen ko laaɓani tinɗen laaɓal konuɗi meɗen saabu kala ko neɗɗo ñamata to koye hunuko ko neɗɗo yarata to koye hunuko ɗo non ɓuuri moƴƴude ko hunde sen rewana rewa koko laaɓi holno hunuko tunwirta waɗa boros moddo e borosaji kewɗi jara ataye walla jara tufam walla woda ko ñamɗa yaade microbe aji he microbe aji ɗi paye nder reedu maɗa walla jara e kas neɗɗo goɗɗo yara e kas o walla jara e pot eɗen gandi enen fof kake men ko dendaɗe musidɓe tedduɓe lebta jomumen ɗum noon tinɗen e borosade kadi en kaali mbiɗe neɗɗo so ronkani yo boroso laaɓi ɗiɗi par ñalawma subaka e jamma ko adi ka lelo min noon mbaɗa insiste ha joni e borosade ko jomum ko adi kene lelo boros ɗe kurli men ha laaɓa ko adi keɗo lelo jangguinen sukaɓe kadi borosade ko adi keɗo lelo saabu oɗon gandi hay kari dentaire wonduɓe ñiiƴi musoje kari dentaire nde caggal nde neɗɗo leeli ko nden heewi tampinde ɗum on noon ñalɗi ñamde hiiri ñamde jamma ari musidɓe tedduɓe a borosaki aɗa fi ñandanɗa hoore maɗa ñaami mahal walla aɗa ñaami haako walla aɗa ñaami ñebbe walla ko wawi wonde pop moddo lamma haɗa weela fof ne ɗakke ɗemgal maɗa aɗa yari ataye aɗa ƴakki li fruit aɗa waɗi pop musidɓe tedduɓe sa waldi noon hunuko maɗa moddo e pop musidɓe tedduɓe gonɗa ko ñamminde borosaji gonoji e ñiiƴi gonɗa ko ñamminde borosaji gonoji e hunuko pina kadi hunuko ma ni luuɓi pina hunuko ma ni luuɓi walla pina aɗa waɗi gooƴam kadi jangguine sukaɓe borosade guila subaka law guila jamma guila law yoɓe jangguine borosade ko adi keɓe lelo e suuɓe pini so neɗɗo borosima mbimi jamma a borosima ha hunuko ma laaɓi sa fini subaka aɗa wawi sulmade caggal nde calliguiɗa culɓe calliguɗa aɗa wawi haccitade ha gayna haccitade ko adi kadi dawa ƴetta boros ma borosoɗa caggal ɗum kadi ɗe mbasiyo bandiraɓe wol ko wiyete sikade hoccude ga guerton en ñamde ga gâteau en ñamde ga gueɗon ñalawma wona hunde moƴƴere to banggue cellal wona kadi hunde moƴƴere to banggue hunuko fotte caaf ƴakka fotte mburu ala seeɗa ñemƴo so fotti gandanɗa hoore maɗa ko fotte foof felmo wayno baba Hawwa ni musidɓe tedduɓe wona hunde moƴƴude to banggue cellal aade wona kadi hunde moƴƴude to banggue ñiiƴe to banggue hunuko pop ɗum noon tinɗen so neɗɗo ronkani yo ɗaccu yo heyɗude no moƴƴi neɗɗo ronkani yo jogo heure ɗi ñamata somi fini so mi ƴetti déjeuner am kastari kadi mbatten hakkillaji men kastari no fewi kala ñamri ɓuuri ñamede e aduna kaccitari ɓuuri hewde cellal aade neɗɗo fini subaka so ronkani yo wat kaccitari mum taw kaccitari énergétique kaccitari wandi fayida kaccitoɗa ha reedu ma heewa mbawa supportude ha heure bottari gottoɗa ɗon sa wottima kadi supporta ha heure bottari gottoɗa hirande kirtuɗa ɗiɗo leppaji tati joguiɗen par ñalawma tinnuɗen walla gueɗe ñamƴade soɗon jeeji sa fof waɗi publicité neɗɗo yiiɗi wonde en bonne santé yo salo grignotage woni grignote noon woni ko fotti fof ne ƴakkude ga guerton en mburu en orange en kala potɗa ƴakka musidɓe tedduɓe wona hunde moƴƴude e cellal aade son jiyeni wiye korka ne heewi cellal e innam aade so neɗɗo heeɗi musidɓe tedduɓe wol sellaji kewɗi sellaji mayɗi wol sellaji ne ñaama sellaji tampuɗi walla sellaji mayɗi ko wiyetede cellule cancéreuse ko ɗum addani wiyete korka ne moƴƴi heeɗude ne moƴƴi to banggue cellal ɗum noon tinnuɗen caloɗen tan grignotade e kala saaha calɗen grignotade e kala saaha so neɗɗo haccitima ko mbawɗa ñamde pop musidɓe tedduɓe sa ronka ƴettu boros ma borosoɗa ha reedu ma ha hunuko ma laaɓa walla yimɓe ni kala ne gotti kala ne ñaami gayni borosoto boroso kaccitari boroso bottari boroso jamma sikki e recommandé surtout eɗen gandi ñamele men ñamaten ko liɗɗi ñamaten ko gueɗe baɗɗe odeur aji ñamaten ko omelette aji so tawi a borosaki to kalɗa foof hunuko ma yaltina odeur kadi eɗen gandi ko hendu mettudu no fewi ko wayno omelette en walla ko wayno gueɗe baɗi noon musidɓe tedduɓe jiɗɗen haalde hannde seeɗa ko fati reedi dogoru deedi dogoji ko rafi musɗo ko rafi mo belsinɗen kono ko rafi musɗo no fewi ko rafi kadi joɓoroɗo pittali yimɓe ha tengti sukaɓe e mawɓe sukaɓe tokosɓe e nayeɓe rafi reedi dogoru no bonani ɗum nde wonno rafi reedi dogoru waɗat neɗɗo ko déshydraté donc gaynan ndiyam mum ha laaɓa
so ɗon teski noon deedi dogoji so ngari e galle ne heewi rabde ko rafi jawɗo rabde ko heewi wonde ko épidémie raaɓa wuuro fof raaɓa galle fof ɗum ɗon kadi ma yimɓe belsino ma toppito laaɓal tigi tigi ko welsidare ne jeeya hen ko welsidare ne jeeya hen so neɗɗo arama nde dogoru musidɓe tedduɓe yo toppita tigi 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 safre ko ɓuuri yawde e yaccade so tawi ko cukalel musidɓe tedduɓe ene ara reedi dogoru an yummiraɗo walla an mawniraɗo laɓɓinowo ɗum tinno laɓɓi ɗum ha laaɓa sa gayni sodoro sabunde ha juuɗe ma laaɓa kono heewi ko jiiɗen neɗɗo ƴetto joni ƴuro cukalel ma ne yaha dow wuuro ƴuroɗa joni ƴura ɗum joni ƴetta satalla laɓɓina ɗum ngo jungo ne nangui satalla ngo jungo ne laɓɓina gayna codoɗa ngo jungo woto paya e barme maɗa walla paya wadde tufam walla paya wadde ataye tawa soɗaki a soɗoraki sabunde walla an e hoore maɗa ni aɗa wonde dokrude jaaha joni tarode holno foti jiiɗen neɗɗo yaaha tarodnawa catalel ndiyam jomum yalta jiiya ko jungo woto leppi jungo heddingo leppani wona gonga haala pulaar wi ko juuɗe ɗiɗi coɗirtende laaɓa taroɗe ɗe mbaɗe hen cabune walla dametaɗo mbaɗe hen cabune so neɗɗo yalti tarodde a hiblima a yalti walla a laɓɓini cukalel ƴetto sabunde coɗoɗa juuɗe ma ha laaɓa ƴeewen kadi holkisade cegineji ɗi mborosaji kewɗi cuuɗoto ko nder cegineji sa gañima salte boros naata nder cegineji maɗa sa ñamde yimɓe walla ñaami cegineji ɗi boroso naata e ñamde sa yeehi dow wuuro musidɓe tedduɓe heddo e cegineji ma woda ko naata e cegineji maɗa sa laɓɓini cukalel woda ko naata e cegineji maɗa so tawi a fitti a ɓuftiri juuɗe ma kurjuro woda ko naata e cegineji maɗa cegineji gande ko nokku ɓurɗo microbaji ɓuuri wawde suuɗade ɗum noon tinɗen no feewi e holkisade cegineji men e kala saaha cegineji nehetaki cekineji nehetaki neɗɗo wona piyowo hoddu wona piyowo gandanɗa hoore ma ɗum ɗo ala foof ko wawi hen neha cegineji ha sigi noon kadi cegineji musidɓe tedduɓe ha waɗa gandanɗa tuuni nder ha jiiya tuuni ne ɓawla saaha jiiya mécanicien walla jiiya gandanɗa hoore maɗa plombier walla peintre jiiya salte ne naati nder cegineji mum peinture ne naati nder cegineji mum musidɓe tedduɓe jiiya neɗɗo ne ŋañi walla ne ɗumñini ha cegineji mum ɓawli bi kuƴum cegineji kolkesa ha laaɓa cegineji kool kese kala no ɗi yino tan wi e cegineji mum ko ɓurti ɗum foti ko ittede itta ɗum ha laaɓa musidɓe tedduɓe coɗoɗa kala no coɗiɗa kadi ƴeewa hakkude cegineji maɗa coɗoɗa hakkude cegineji maɗa sodade weɓande saɗa soodo hakkude peɗeli maɗa jigga hakkude peɗeli maɗa peɗeli to pottata ɗo yigge e nder gandanɗa maɗa cegineji ɗi mbayano nanno gandanɗa ma segene e nder segene ni aɗa holkiso aɗa itta ko woni nder hen ko coɗɗa ha laaɓa musidɓe tedduɓe sa gayni ƴeewa sarbet maɗa walla tekkere maɗa momta juuɗe ma ha laaɓa toppiɗen laaɓal ha tengti noon e saaha deedi dogoji ne wonno deedi dogoji ne wawi wonde symptôme aji kewɗi ene wawi wonde choléra ene wawi wonde dysenterie ene wawi wonde rafiji kewɗi taw ko rafiji daaɓuji ɗum noon musidɓe tedduɓe reedu dogoru welsintaki yo jomum toppito laaɓal tigui tigui kadi kala gonɗuɗo e reedu dogoru heeño safro guila e law ha tengti e sukaɓe mbiɗen gaynata ko ndiyam ko joguiɗa sembe ko pop sa fiyama reedu dogoru a wondi hen balɗe tati musidɓe to jiiɗomo foof andata ko gasi holko wiye maɗa saabu a dortoto a disata tan ndiyam ɓanduma gasat saabu sa yeehi dow wuuro jahata ko ndiyam ɗum noon ɓuuri moƴƴude ko gonɗuɗo e reedu dogoru yo tino safro tigui tigui ɓuuri yawde ɓuuri yaccade kadi yara ndiyam mawɓeɓe so gonde deedi toppirɗe yoɓe jara ndiyam yoɓe jarna ndiyam tigui tigui sukaɓeɓe so gonde deedi yo toppirɗe yoɓe jarna ndiyam tigui tigui neɗɗo yo yar ndiyam wona sara e neɗɗo ndiyam l'eau c'est la vie ndiyam wona sara e neɗɗo hayso dabbude gonɗa so tawi hakkille ma ari haysa ɗomɗani hakkille ma ari walla yi ndiyam yar kala ɓurɗo wawde yarde ɓuuri sellude nde wonnoon kala mo yarta reedu mum yorat ɗum addata constipation ngaji kewɗi jiiya yimɓe heɗo gonde séroji ala ko addi séroji wona jomum e jarata jomum surtout saaha nokkuji so wulani ɓuuɓi jiiya jomum jooɗo guila subaka ha hiira yarani walla yara lawol gotol walla yara laabi ɗiɗi musidɓe tedduɓe kala ɓurɗo wawde yarde ndiyam ɓuuri jogade cellal surtout ndiyam subaka sa fini subaka yar ha reedu ma humba yar ndiyam ha reedu ma humba sa fini hayso ala ko gonduɗa yar ha reedu ma humba sa yari ndiyam ha reedu ma humbi musidɓe tedduɓe ne adda ene haɗa rafiji kewɗi ko ardi foof ne heeƴiɗi reedu so reedu hecciɗi a arta constipation ko rewi hen ma taaro sa taaro tigui tigui saɗa taaro ko salte yaltata e maɗa
ha tenti noon saaha eɗen gandi walla yaroɓe diƴƴe walla taw salte gonɗo e tiwoji tarorde neɗɗo saaha saɗa taaro wayno sukkuto ni so tawi aɗa yara ndiyam kewɗam musidɓe tedduɓe sa wi aɗa taaro saaha ne yalda e pression ene wawi wooda ko sukkiti ko heewi musidɓe ƴeewe haysoko tiwo haysoko tiwo so sukkima seeɗa sa jurti hen ndiyam walla waɗi hen ndiyam wonde pression tiwo o sukkittu ɗum noon musidɓe tedduɓe yarde ha heewa ene waɗi fayida no fewi no heewi cellal ha tenti noon mbiɗen e gonduɗo gandanɗa hoore maɗa e redde goto hoto négligé dedde goji hoto négligé dedde goji so ɓinguel ma wonde redde goto hoto wi tan ko redde goto wondi ala nde yeehi dowru fof laɓɓina rondamo nawama dispensaire ko ɓuuri yawde yaccade cafroya guel comci makko walla guel ɗin ko logtoyi guel yahata dow wuuro lawƴe ha yo wuppi ha laaɓa wuppire ndiyam gulɗam walla so wuppama waɗe feere repassé passé ha microbe aji ɗi maaya ɗum addanta haɗata raɓo rafi foof nehetake ha tentinoen e redde goto tinne hoto nehen dedde goji sukaɓe men yo mawɓe men yo jomo wondi hen yo toppita safre ko ɓuuri lawde law serta hen musidɓe tedduɓe oɗo saaha kadi yimɓe mbatta hakkillaji men no fewi e surtout saaha mo yimɓe umme ilemaji en gandi kala to ilemeji naati musidɓe tedduɓe dedde goji kewi adda ko dysentérie ji ko dedde goji saaha ko koleraji e goɗɗe mbaɗe noon ɗum noon tinnoɗen kala mo teskiɗen no wonde redde goto suka yo mawɗo yo jomum walle ko ɓuuri yawde yacade safro kadi teddina yarde ndiyam teddina yarde ndiyam haymo wondani e redde goto yo teddina yarde ndiyam mbiɗen ala ko haali gonɗo e redde goto ɗum noon tinɗen no fewi mbasen nede walla yagge rafiji ha tengtino ɗiɗo rafi mbiɗen dedde goji sukaɓe yo e mawɓe yo pop surtout bebbeyel walla cukalel tuksel ndiyam mom gasata ha laaɓa walla mawɗo nayejo waɗa déshydré ha laaɓa ko wona ɗum ko kadi musidɓe tedduɓe tinnoɗen no mbiɗen ni yarde ndiyam e kala saaha ene hecciɗen reedu tinnoɗen kadi ñamde ko fruit ji e ñamde légume aji légume e fruit ko hunde wande fayida so neɗɗo ronkani ede fewi ko wayno ha kooli eko wayno waɗi noon enen noon en teskima battali waɗete joni waɗe légume kala jiiɗa walla légume aji ne ñaame andu yimɓe karani jaa yimɓe piya maaro ha laaɓa heddo ne duñodira mone fof ne duño goɗɗon légume surtout kay ko wayno navet en ko wayno goɗɗum en pulogo en ene ñambi en yimɓe kewi ko duñodirde ɗum walla légume noon walla fruit hoto neɗɗo ñamir ɗum ne weeli yo ñamir ɗum par ce que ne moƴƴi e cellal aade ñamen fruit ji neɗɗo ronkani hoto jooɗo ñalawma kurɗo walla hoto jooɗo balɗe ɗiɗi ko famɗi fof kam tawa ala fruit naɗɗo e reedu maɗa mbatten hakkillaji men no fewi fruit mbatten hakkillaji men no fewi e fruit saji ha fruit aji ha tenti noon e fruit ji baɗɗi ko wiyete fibre ko wayno dende walla légume aji baɗɗi fi wayno yeeje en e gueɗe mbaɗe noon ko hunde moƴƴude e cellal aade ñamen légume aji ko battari sa yi hen waɗi légume kala légume jiiɗa hen ñaam hoto ñamir par ce que aɗa yiiɗi walla par ce que ne weeli fruit hen foof ne jogui o nafata fruit hen foof ne jogui o safrata fruit foof ne jogui rafi mo wawi hadde fruit légume foof kadi ko noon ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe e bottaji men ñamen surtout maaro walla yeɗa waddi hen légume wone moƴƴi ene usta sukara gonɗo e maaro o wardi foof ko ɗo henne moƴƴi e cellal aade fruit ne so neɗɗo ronkani yo tinno kala saaha an baba galle ko mbawɗa jogade hay sinno a wawani jippiɗa foof sodde kilo fruit walla sodde fruit saji mbaɗa e sachet ma gadda tinno saaha foof ne jeere ma weeli ka joom boutique walla ka ouvrier jeere ma weeli walla ñalawma weeli walla musidɓe ka liggoto lewru ma hen lo keɓɗa saaha foof tinno sood fruit ji maɗa gara beltina galle maɗa kadi non seulement ko weltindeɓe koto safaro ko traitement tinnoɗen e kala saaha an e chômeur gonɗo e galle haydara fawaki e maɗa aɗa wone galle tinnoɗa nde bottari ni ka garo wattade hiɗani ka garo hirtade ataki ka toɗo kono tinno anne sa ronkani e galle saɗa ara saaha sooda hay sinno mbusel ma fruit gaddora galle tinnoɗen e kala saaha yo neɗɗo sood gandanɗa hoore ko soodi fruit adda e galle ñamminen ñamen ñamdene sukaɓeɓe ñamdene galle o pop musidɓe ten waɗi baraji ene waɗi cellal enen gandanɗa hoore maɗa kadi ne ɓeyda guilɗi tinɗen no fewi e ñamde fruit ji ɗum noon tinɗen no fewi musidɓe tedduɓe en jiɗɗo yañade seeɗa kono musidɓe tedduɓe en nangga ɗum noon ko ɗo kaddeten bandiraɓeɓe buuɗal yummede so feeri feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki ko fayte cellal aade e sawtogol musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba mo jeeɗo
Ça va? Ça va? Ça va.